ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum, an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jabaɗo. Ya wi Yasin en Yasin wimo yo tottu amin dépasse amen pasi tareɓe ɓe mbiɓe yoɓe dokkam faama ɓe cali fof rokkudemi faama ɓe mbi ɓe dokkata kam faama pasi mbore andi ɓe mbiyata kam min ala kalis saabu joni sa ala kalis ka boriye anin donc noon taare ɓe mbiɓe dokkata kam faama mi haali hami tampi a yi hanki en mbaɗi boyle côté joni noon wimo so araɓe koɓe sali yo yaata makko wiyamo min wi saye yoɓe tottu amen dépasse amen c'est ça joni ko minen min jogo koye amen minema fewnana kam kumtari em à part coode mergrese amen solution amen omelé amen bisteck amen wona nun abi jogi mbiya hol tum ɓetatata kam abi jogi ay anu yasa no foti ni o mbiya ko wona ko kalis tagi mo fodde ni enen gaɗa kalis ay no podde ni saabu en gaɗa kalis ngala ay dara abi jogi mbiya ɓe ngala ay dara ay yani yasi no foti ni mbiya ɓe ngala ay dara abi jogi kalis a heewi ya wimi min wi mi jetti hirandam mi jetti pottaram mi jetti kastaram mi jetti kumtaram mi jetti keƴƴaram mi jetti kadi ndaw ñallam wimo noon somi warga ko boni tan puɗɗoɗa yaade wawa waɗa somi nolimo aɗa wasa yaade alhamdulillahi rabbil alamin Allah alhamdulillahi rabbil alamin Allah ko wiide bandiraɓe jette Allah Boubel de yetti Allah wallahi yew Yoro neli te Yoro wi o woppi faama oppi ko takke faama
ko jiide fama eto fama ummino fofo harmini alhamdulillah uppi ha laaɓi ɗum kam mbaɗa yaade makko alhamdulillah te gogo ana wona bonɗo aɗan ɗum ɗon kay a yadata hen an ka moƴƴo joni noon o wi gila hanki ha joni min ñamani min jarani aɗan ko hanki o ƴetti humtare makko min kirtaki min kumtaki min kejjaki o wi noon yami ar totta ham dépense mi yaha mi nuggo mi defanamo hirani gonkay mimi gonkay dan ko ñami haalande wona ka nela sa yeehi mbiya Yoro min wi mbiyama goggom wi totta heɗo dépense wawa tottude dépense baba galle ala ɗo mbiyama ko rawane ko wona hikka ko rawane ko hikka jiida wona ɗo heeɗi sa yeehi no kaaliran mamini ndewa hen konngol e konngol ruppen haydara goggal ko tawi ala yurmede neɗɗo hay sa jibinani kay aɗa jogo yurmede seeɗa han Yoro so joguinoma namdata komo saabu hanki nde o wi o ƴetti kumtari makko nde o arano wi ya tottumo dépense ceemmeɗe debbo nder seemedɓe mo hay ceemmeɗe goto ɓurani temeɗe ɗiɗi goggo Dieynaba rokkuno ham ɗi ko ɗin tottumo min mbaɗi kumtari ma Samban andana amen ma Demba andana amen sa yo namdimama hande noon ko ala mbiya eyi min ceemeɗo debbo temeɗe ɗiɗi jeeɗi aɗani ko jiɗmi haalandem min mi wawa horde ha oɗo heure ngaraɗo ɗo ɗum ɗinami ko gurdumi ko tan yoni on pelliti ƴettude hirande moon ƴette responsabilité ji moon mo felliti duwade buwa mo moƴƴa ƴiƴam kadi min Boubel hande Allah ne seedi hatta haala kam hattanani hande ɗo gonmi ɗo komi pamuɗo hoore mdine muusa mi wawa haala wayyo ko amin ko wayyo ko amin ko min gila cengiɗon e Yoro o fawgi pawgumi mataw minen min korani kamin horɓe tampere gulali moon e haalluji moɗon son pelliti dañde koɗo on mbawa tottirde ɗumen dépense on dañata hoɓɓe mbiya on ñamminta ɗumen on jarnata omo hoora e duhol makko no moƴƴi ƴiƴam makko omo moƴƴi ƴiƴam sa yeehi mbiyama goggoma wi saabu mi jaɓataɗe henne gorkam jennuɗo gorko somi wi gorko ma duhol muɗum moƴƴani ƴiƴam welatama yon mbi oɗon jogo hoɓɓe on mbawa tottude ɗumen dépense wawa wonde onon mbawi hirande moɗon kay mbaɗe tan goppon kamin hoɓɓe moon onon poti tottirde amen dépense on cuwa onon poti amen tottirde dépense hikka de ala so an a oyano ni ko gogo kursum lowma konko lowma neɗɗo noon sa ari galle janan a watta seytanagal ko nelaɗa ko ɗum ɓuurema ko yomɗa ni henna wona mi haalni noon ko woni mi haalni noon o wi o tottani o wi ko tottiteɗo dépense o no tottirtuma dépense Boubel no tottirtuma dépense o wona mi haalnimo mi nani ko kalɗa ko fof ɓuura nana an ka beltiɗo komi dokkani mi faama ko ɗum ka beltiɗo hen on yiye jaaha kala nulalam mo nulmami o jaaha aɗa haala ɗon e mboɗo welti mboɗo dumino komi seemeɗo mi wima ya haal toon ceemeɗagal ma an aɗa no soofi aɗa dumini min feccere bardume ma aɗa fitoro be somi nolima ya haal fulla e fayida e ko nulmami ko haali fulla e fayida a yiiɗa jibinde ko barkini aɗa yiiɗi jibinde ko barkini sa yiiɗi jibinde ko barkimi ko gorko ma nulma ko ɗum kalata ayo an sa dañi bingel barkinta sa dañi bingel ko agresseur wonat te ayi mi jogornomo nawde to kisma jawo ja tisi mi hayti joni ya wimo min wi yo tottam dépasse o guila min lawaki somi lawimo dow ko porgalem wona o hannimo o sali joni aɗa no mbatten Seydou diaspora ummima Belgique o ari te konko so ari Dakar e Seydou rokka ujunaji ɗiɗi o rokkir Seydou rokkata to jiiɗamo foof so rokkimo 2000 sikka o rokkimo adduna e nder mum wallahi par 10 000 o rokkir te ƴeew hay so rokkani meeɗa rokkude poset o waɗat kalis aɗa welto Seydou ko fomuru ko dokko debbo makko ko fomuru Oumou Dia ko dokko an sa rokkama 300 tan cikka a jogui kalis 300 tan sa heeɓi ɗum cikka ko aɗa jogui Seydou diaspora jogui kalis de hoore diaspora saga keeti diaspora wayi mboɗo faala diaspora
ko woni aɗa andi ko woni aɗan ko woni goggo an kala ko heɓi kam tan ko an eyyi sabu an aɗa andi oɗo ko ɓiɗɗo gorko ete ko jibinaɗo o hoccaka de Yoro hoccaka koko jibina sa wi kay a tottatamo dépense aɗa andi o lawoto tottumo dépense ka ɓoɗɗomo tottude dépense joni min so laayima min ko wondi kamen o wawa laawade ha ɓawo janggo ko haajam han onon ko woni sinno ko ɓiɓɓe ma ɓe jibinɗa ɓe a watta ɗumen ni so namdimama dépense hay sa ala ma ñamloye totta ɗumen nde wonno noon an a waɗanimo considéré ko ɓiye te an a ɓowlano reedu noon kono aɗani yiɗa ɓowlude reedu an koko mi jibinanimo mi fiilakimo min ɓiɓɓam ɓe jibinmi ɓe keedata me fajiri mi horata ha kikiɗe merdina min ɗum konko heedanima tisba saka fajiri o heedi kam e fajiri dara dépense o namdi omo jogui droit namdade dépense tottuma dépense gonka gotkam dépense min kam komin tottunomo teña walla saka ɓeɗe tottama dépense a poɗɗomo tottude dépense noon o suwa ɗum woni lawol o suwa koɓe so garema an foti ɗumen tottude dépense jogoɗa ɗumen hande kotata parana ɗumen jaaha koota ko ɗum woni lawol konko waɗi ɗum ko ɗum konko garɗo horde ɗo min tendomi ha timmi o kon tottanami dépense kono min mi alana goɗɗo dépense o ñamlaki teŋede konkone o ñamlaki min teŋe ɗum yo haajam foti hen ñamlaki teɗde ko woni teŋe mi wawa haala o baɗɗo teŋe makko ha timmi teŋe makko yomi ha timmi o hortat waɗi oɗon merdinami oɗon ɗomɗinami tan gulaali jamma e ñalawma ujunnaji oɗon joyi mbaɗon teŋe gasata kan albohor tottimo ujunnaji joyi o ujunnaji teŋe joyi kam no worno eyyi eyyi o goya walla seefa ɗum ɗon CFA gollinaɓe fof ene ceeɗi nde o humanta kam de kan albohar wi kami miñum mo yiɗi ene yiɗimi ene horsinimi it ujunnaji joyi tottimo teŋimi min ɗesno lawdirde tan koɗo nanguinomo o nanguinimo o wi omo humana faama lembel kono kam ɓayo hayti joni min beldita o tenɗo kam wallahi a tottamo dépense walla tottamo mi tottani so laawimo moƴƴande ko wonni kamen ɗo haajam boni hen sagata gorko namdoma dépense ɓiye a tottani aɗa ko ñimmi haala laaɓi a jibinani mo oto laawam laaɓi a sawani mo lebbi oto ƴeena laawam jamma oɗo woyɗeta buuɓel oto laawam eyyi ka poɗɗomo tottude ka ko ɗaminima maadi dabbuno no wiya ko jangol waɗi eyyi to nuuji ɗi noon a fotani ɗumen heɗade ana ɗe selli la ilaha illallah oɗon min ɓe megani gurdam ko koɗeki mum joofim ko hoɗordi mum kono hadi ɗum ko ma neɗɗo dañan ɗum boowal ɗo darni kuɓeri mum ko ɗum KGS faami darani ɓesgu mum boowi toon Dakaru Mburu tenki e Thiès ɗo tawte 300 mètres carré 200 mètres carré taw jomum no wawi yobde sene jogui o ala fuɗɗo no yoɓiri ses wonandi jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo not 77 574 74 38 walla waɗa indicatif France 00 336 59 44 08 07 bandiraɓe avec Kazu Star ko nafoore mere minen a merdini min o sellani o merdini min noon debbo mi wiyata ɗum haydara oɗo Boubel haydara mi wiyata ɗum o merdini min o lepti min o lori min minen min maayi wayi o lepti min o lori min oɗo probléme galle o ko woni yaati an mi hona ka lelnoɗo ala onon kadi kam dana ɗi gulal noon ɗi gulaali kewɗande tan gaddowo gulaali ñande fof an yero debbo mum mbaɗa yiyani Boubel hoto yaro noto mi haalano la ka korɗo ya woƴe hoore ma onon kam yiye hoto yaro woni o potama yo yaro o wona boowal hoto min aba woppi yaro yaro ko noon fonta ala wani debbo yaro waali o fonta ɓiɓere komi nani wona nani haala kurko mire kam ko jeeyi mi wopani tottani ha onon yaro he an yaro an jeeyi yimɓe walla noy an ka jinne mbima walla ka malayka an jeeyi yimɓe mimi hen na ko an jeeyi yimɓe yero anani mi wona guiji andi ala ka babiraɗo ala ka mamiraɗo ala ka ɗum dow jew sa ali kam to sa depposi kam a majjanimi fuuta an gonɗa bonninen no mbaɗani wa galle o goppirma no ay min yero bamodi goggo yero woppo yero warimo yero la ilaha oɗon jinga gorkam wanni an a waɗa ɗo ana ɗe selli goppo an goppemo goppemo oɗon jinga gorkam wara baba mi yasuma jom wanni way waɗani waɗani an goppe jungam yasa goppe jungam jagata oɗon jinga argay oɗon jinga argay na oɗon kusma jinga yero oɗon jinga da goppemo ala goppo gorkam
gorkam da kurusma Ar. Baba yéen. no da kurusma Ar. Ana waaw kurusma da hocc Yoro ar. Boramini. Boramini. goppuma Boramini. Ala babira ala chugalen. Ala babira ala chugalen. no wani ahula na hersan ahula na hersan Zama fuwan. awa e sama ana da Zama fuwan. ana da kuti Koyam. ahula Sangani do ma wudere ma mudu leydi an. Sayani do ma wudere ma mudu leydi an kursu. Kan ni ngam da do wudere ma mudu leydi. onon suku ñaɓɓe Onon suku ñaɓɓe. On suku ñaɓe. ala ko ñaɓe Onon jakkal. ala ala galle bane gorko ñakko Onon jak. ala hoore galle bane gorko An kursu kan ni ngam da wudere ma mudu leydi. Ala gogo ala haydar. ala fulla ala fayda oɗon jinga gorkam Wallahi kursu ka yadi do so wudere ma mudu ani leydi mi anda min mi wara yoram biete. dejju haɓe ngara ɗo dejju haɓe jalta ɗo hennen Jade. haɓe ngara ɗo dejju Oh. Jate. Or soke. Mamor. Mamodi eh. Mamodi eh. Mamodi eh kagor. Mamodi kagor. Ona kagor ko mamod. eyyi rewɓe ne jalta debbo nan ɗo wona kon rewɓe jalte Jon. debbo hono mon nan ɗo Jon. Jate debbo gorko. Jate debbo gorko. jalte ngare ngare On dog. Ngare debbo gorko. ar Ngare gogo ngare way or bunne am sa kilo. ngare accu ha rewɓe jalta min rewɓe Ni ngare. min rewɓe ane Debbo gorko gorko. ngare Ngare or soke. accu man Yo hay gor koɓe ñalta humta. koɓe ñalta Hay gor humta ta. Hande hay gor humta ta ko galle o. hande min bonna Ha, wala. galle bona hande Ngare mbel nen. Ngare mbel nen ha wela. Mbel nen ha wela. bagasuji moɗon fo hande Ngare mbel nen. hande yo bon Ko jerata. hande yo bon fof bagasuji moɗon fof hande Ngare mbel nen bi. Ngare mbel nen. gogo sujema nani ar sujema nani Ngare mbel nen. debbo gorko Ala jabbi do do mi wara mamu. Ngare mbel nen. Ngare mbel nen ha wela. Ngare mbel nen. Sesu tiba. Mi wara mamu sesu. Ngare mbel nen. Ngare mbel nen. Ha wela ngare mbel nen. jalte Ngare mbel nen ha wela. jalte Jabbi do do mi wara mamu. jalte on jaltala On duhaki onon bo on duhaki. on Onon jaltala bo on duhaki. rewɓe kaddahi wudere wonɓe ɓe ɓornaki tuuba jalte on mba yaltude min sombaɗa haaɓe sami sammodirani mo kaba remi o ɓerdemde e welata Robu harande ko min. Harande wana ko min. yoɓe jaltumin Harande kaba ko min. yoɓe jaltumin cirbira min sami haɓako ɓerdem weltatako Harande ko min. Yaltu hen fanan. Harande ko min. ay koko yaltu debbo hane ma woni ɗo yaltu koko yaltu Ɗum jalata ɓe ko ɓittuji. Ɓe ngala jom. Onon on ngala jom. E gogo ar jettu site ma mangal ngal. Ar jettu site ma mangal ngal ele bak. Ar jettu site. Won mi surani. ah